الحمد لله الذي من علينا بوجود سيد الأولين والآخرين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات، ثم الصلاة والسلام بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف خلقه وأكمل رسله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأخيار وأصحابه الأبرار والمهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، اللهم اجعلنا منهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حوار سنية والصوفية فينا ما جميع الله ركو أن يلو دهن أن شلمنا مهاوين قوان أن بيا مكاديو الله جبن أن دن نانغل قول لي جميع أن كو هيوي هن أكو فم دهن كوركا كان نسبتو أدن ياغو الله تبارك وتعالى يدون سباب صنايا إتأمي دن نانغل باكو توج كونكا دي أدن أن ياجين أدن أن دعي الله جباد إن شاء الله دم نونا وينو هاجوني بلندر من سبي الله كفاتي نونا الدين المسيح دينك والله بندر الدين سها على حاله دني تو ذا كالم تابي بورما اندو دكو كالتا كو تو نو نلا صلى الله عليه وسلم الذين ما كو ذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين كان لا صلى الله عليه وسلم كريم بين يتي يو يتينا هاي سوكو ايه بلغوا عني ولو ايه ولا بلغوا عن امتي e wadde non ko ngon sifa e ngon ayawa tan eden ciftandira tan ken njejjitaano insha Allah dum non hande yewtal man hande ina fay meftan na men korka ina fay ko faati e besnoje be ganda ina neddo koro ina jorto dum e der korka he ko ina faati e faati jikkuji juldo nonno ko examen gon den korka ko examen korka ari ko wadande en seminar mo ganda se njalti hen caggal korka ka ha korko darto mo wuri taw eden wonko woppata men e jikkuji sabu wi diine hala jikku sabu ad-dinu kulluhu al-khuluq wad en tammi haqiyan diine fof sa tongi dum halaabi ko jikku dum wadi narado sallallahu alaihi wasallam arno janginde en ko jikku dum wadi wi innama bu'istu ay li utammima makarimal akhlaq wad kango arno nelere ay teddu ari ko wallude en e timmitinde teddungal jikkuji ko be annaba manno adan ko kala ko wawno hen heddade e kanko ari ko jukki tande en kono valeur haqiqa juldo ko jikku ngadde wari c'est très important korka kan sa ari en juutima hen woto eden poti hen danje ko wete akhlaq jikku idon jikkuji nan sa tawi tan oro kimi limoy hen jene de ganda do so Allah newnani en paami ko korka yahata ay modum won sababu daccude e meden dido jikkoji jogoden halde insha Allah wadde yawtar men ko hande ko dum tongoto as-simar al-marjuwatu min as-siyam fi akhlaq al-muslim dum men garten joni insha Allah fa tabarakallahu wadde en pami mo wi korka hala besnoje nan woni ko ganduda ina fade e der korka ka sabu hanki en talino al-jannaji ko rokkata en hen natoyde ton ko e ko fadana den ton ko dum ko kulul Allah ngol jattanna den hen gol joon non en mayani saka aljanna haale hande eden kala tan ko faati jikkuji ganda ido korka ina rokkuma wawde ronda di ada woni do gurdo mo mayani kadi wono kadi ko l'islam ina yemma sababu ni ko nanyoda dum ko koy korka nanyoda dum ko adi hen fof ko wiyete attaqwa woni kulul Allah fa ahammu thamarati thamarati siyam ay taqwallahi azza wa jal wadde ko buri wawde ronde hen ko wawi tan hebede hen besnoje tigirgi e korka ha ko buri hen mawnude ay ko kulul Allah ngol woni taqwa dum wadi taqwa no mo wi kulul Allah non hala gede bid woni wonde e ko Allah yamirma kono kadi woppude ko Allah hatma eɗen mbawi sen tongi kulol Allah tan ko ɗeɗo geɗɗiɗi kanko ɓuuri loode hen ko ɓuuri hen famɗude ko neɗɗo ina wawa famminede hen woni ay kala ko jamireɗa e ko moƴƴi ko wiya wat ko moƴƴi ko gona hen saabu ina jeeya kulol Allah ko ɗum wannanma holludema ko jamireɗa ko mbaɗa ay ko goppinaɗa ko goppa ɗum wadde en gandi ɗum ɗo
ko hunde mawnde te heɓete ko koye fa tabarakallah koye koorka. Kono noonne kadi ayi ko mbiyanoɗa ya woppu ko ina jeeno ko l'islam wino ya woppu ko koorka kadi na walluma sa jaggi koorka goppa ɗum, saabu eɗen gandi ɗawre kono ɗi wiyete ɗawde ko eɗen gandi neɗɗo moƴƴo kulɗo Allah ɗawa, wonata neɗɗo ɗawowo, neɗɗo kulɗo Allah ayi wonata neɗɗo bonɗo, neɗɗo moƴƴo wonata ayi nammam, saabu eɗen gandi nammam layde hulul janna. Aɗen waɗi ɗen gandi woni ko wiyete rambaki jehomo ganduɗa ala ko woni himmi mum so wona rendinde juul walla rendinde yo yimɓe kap walla yo yimɓe beñodir walla yo yimɓe gaybodir, wonɓe ganduɗa ƴo jikkuji wona jikkuji labaɗi. Kadi alkibre koyeno mawmaw, eɗen gandi mawmaw ɗum ko sud ko Allah wi ko suddare muɗum kañum jooɗi hen, kañum jeeyi ɗum te o huuƴi oɗo mooli Allah, kala mawni kiniɗo nayno anne kadi koye jahannama koye paaɗa. Waɗi en gandi koorkane so tawi Allah wallima noon a dañi kulol Allah ay ina walluma ay ndentoɗa ɗiɗo jikkuji bonɗi kalte ɗi foof, saabu ko sembinta ɗum tan kulol Allah ngol. Saabu Allah wi en ko ya ayyuha alladina amanu ay kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ay oɗo aya nonno ko indicatif koorka, a wawa haalde koorka tawa a addanimo, tawno ko ɗo koorka ka yaltiri. Eyyi ene waɗi ɗen paami tan enen juulɓe Allah hulɓe Allah fof ko ɗum nodda ɗen Allah farli men koorka. Te en ganden kadi koorka annabi Ibrahima en no kooranno, annabi Isa en, annabi Moussa en, ɓeyɗo foof no kooranno. Kono haqiiqa yiyan enen mbaadini totta ɗen ndi ko mbaadi kadi ɓurdo timmude, saabu koorka ɗon en gandi ko hen Qur'an jippi ɗum ɗo ko gueɗal ngal ganduɗa ko sens leñol naɗo sallallah sallam e ko nandi hen. Kono ko ɓuuri wonde raɓɓikinare ko tan ganden kam ala ko koorka addire eko fallira e men so wona ha kulen Allah. Wadde en paami ko ɓesnoje ɗe ko ato hen heɓede fo eko teskete hen ko kulol Allah. Joni noon sen gayni ɗum kadi ina rokkuma kadi gueɗel ɗimmel ngel ay hifdhul lisan, woni rende ay ɗemgal ma. Eɗen gandi sa hoori ina yiiɗa ayyo wota haal haala gaɗi ganduɗa haaluji cewɗi, woto fen, woto naate ka jeeya, ay jiɗa ko yo juuɗe ɗe e koyɗe ɗe fo yo koor, saabu ko ɗum woni hanti mbiɗa ko yawat feere ha gona koorka so woppanma ɗo gona gayna ko terɗe ma ɗe. Dennagal tergal foof ay taw aɗa reena ɗum harfanbi harfin wasa woɗɗude tawa durata ina waɗi ko ganduɗa ka kaɗanoɗo ɗum. Ɗum ɗon ne jeeno ay ɗemgal ma ngal ngal mboyalnoɗa ngal ay koorka ari a jaggat ngal. Joni ɗum ɗo noon no jaggirɗa ɗum e nder koorka ni yiɗa noon ko so Allah newninima a gaynoyi koorka tawa hanti a janggi hen ko wiyete rende ɗemgal mum, wasde haalde ko boni, wasde haalde ko nifni, walla wasde haalde haalu cewɗi. Saabu eɗen gandi ƴettama e Bukhari ganduɗa hadis mo ganduɗa Abu Hurairata habri ɗum o yina sallam wi man lam yada ay qawla zuri wal amala bihi ay wal jahala fa laysa lillahi hajatun. Allahu akbar. Kadi an yada da'amuhu wa sharabuhu, ayna wonno ken haɗanoɓe haala ko haala bonka, ken kaɗanoɓe fenande, ɗiɗo gueɗe foof golloraade ɗum e haalde m walla ƴettatama a wonɗum tan eko nafatama. Ɗiɗo gueɗe foof no ka kaɗano ɗum ha tengti kadi e koorke. Joni noon kala koorowo woɗɗitaki haalde ko boni, woɗɗitaki haalde haaluji ngala lamɗam, woɗɗitaki dennagal penal en saka wiɗono golloro ɗum, baaɗi ni ko hunde huɗɗum ɗo andi wiya ko oɗo ko no wayno wiya ko yo woppu ɗum so tawi ko koor. Kadi ko noon ko wal jahala, woni haalde haaluji ganduɗa ɗi ngala lamɗam tan, haaluji ngala dayrae tan, ɗum ɗo foof koye jahala je natata. O wi baaɗi ni de so tawi ko koorɗo kadi woppani ɗeɗo gueɗe ina tongui e ɗeɗo gueɗe bonɗe limtaɗe ɗo joni, o wi oɗo de yo faam Allah ala haaju ayi e golle makko ɗe. Kadi woppudemo ñamde yedde haydara ko nafata. Wadde en paami haqiqiyan so tawi Allah walli en, en jalti e koorka he ay ndeke ɗin ɗo koorka wallino en hollino en ndeke neɗɗo o yo woppu bonande, yo woppu haalde ko boni, yo woppu fenande, yo woppu dennagal gueɗe cewɗe foof e haalde ganduɗa haalde ngala lamɗo, haalde ngala ɓaale. Ɗum ɗo foof koko ka kaɗanoɗo ɗum, saabu sen teskima hande hay téléji men en jii hande ko théâtre uji tan ɗi ganduɗa dayraye ɗi ganduɗa ngala gartam. Ɗum ɗo foof koye wal jahala natata, saabu koorno footi himmande wadde istighfar, ina foti himmande julde naɗo sallallah sallam, ina foti himmande yaade ɗo ganduɗa ko rewi Allah ina haale toon wona hettade. Kono so tawi joni ko théâtre uji tan ɗi ganduɗa ino julde bonnirte en pijirloji en, te eɗen gandi Allah wino en en tagiraka fijirde
ene intégration bi dafa yendew Allah ha tinte o dido waktuuji wadde non kala ko ganduda ina adda ha korka ma yebe taw ko dom ka tan heeg dum ala sens wadde en pami rende dem ngal ngal ina wona sababu ay dido gedo fuf Allah danduma e pergitte dido fuf no wayno gadal dimmel tarabel ngel eden nanga hen ko wiete al hilm kadi wa qillatul adab ay hilm woni jogade woni teede jogoda sago horema taw wana ko ari fuf naworma ay kadi pamdina tikere neddo wonta neddo tikko neddo mo ganda ala maîtrise kala ko ari naworma sa memama ayafata ko cade hanti tan gona han neddo fitina tan dum do ay korko ina walluma e silmu ay mi sabu yon dani ko ya woto abbo e kala bonno no wala kala kalomo en ged dum wadi wiyama as-sawm ay yaj'aluka fi junnatin fala turad ala man sabaka aw shatamaka ay wa'tada alayka aw qatalahu wadde ay korka ka ina wadan ma an kordo ay wadan ma heddaw ganduda ay hay goto yettata kom sabu kala biido ina addan ma ton ka faamani kadi biida kadi ko kor so Allah wadi ma heddaw ngo ay ruttata ni neddo ni yetti dum ruttata dum ala ko haali mo ganduda ina huccin ma ko wayno haaluji ceewdi wal khonande hen wala wiina wadde ma sabu yatta may rawahu shaykhan bukhari muslim limin allah sallallahu alaihi wasallam iza kana yawmu sawmi ahadikum ay fala yarfus wala yabkhas ay fa in sabahu ahadun aw qatalahu ay falyaqul inimru'un sa'imun inimru'un sa'imun ay ndeke sago rokkodo rawado joga rokkodo maîtrise ina jeeno hen ko na sallam wiino mako o wiino kalema goto e men hoori nyalawma kork o wi woto hal luuji di ganduda di ngala fayda no fewi e hala yo watti hala timmu ka kalta kadi woto naati ciow en gurduuji en o wi haysna jetti mama goto ma itti neddo huccini ma jettor o wi min de kom kor afan mbiya dum kom kor walla ko wana dum ko ay fa tabarakallah o wi so tawi neddo huccini ma hare wal huccini ma jetto wi dum min de kom kor ay ko dum do ka tan ko rakkan ma dum wawde wadde maîtrise horum wade jogade sago mum e nder dum do faami dum do fof hol ko rakkan ma dum wawde wadde maîtrise horema ay dum do ina jaakari e ko korka arno rukkude en dum ko gedel tarbel ngel kono kadi gedel naybel ngel ko wete al afu wat tasamuh fa tabarakallah wadde sangare naybel ngel ko wiyete al afu wat tasamuh ay woni wana neddo jafotodo ay korka ndeke so tawi en paami ko korka yahata ma wallu en gonen yimbe yafotobe sa wadama jafoda kadi wana neddo kadi palkistodo woni tolerance ma wa wadde tolere ko heewi sabu Allah tabaraka taala Allahu yuhibbul afwa min ibadihi kon an ibadihi Allah tabaraka taala Allah ne yidi yafu kadi amu yidi dum e nder meden eden jafundira sabu saaji qur'ana wima ni siftin ma wima wal ya'fu ay wal yasfahu ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum wadde ay Allah tabaraka taala o wi ko haddi on julbe ay jaafu yen jaafundir o wi ko yen jaafundir yen palkiso e der gade men sabu nado stoy ada falkista ka wata yafaade nado wana ko ay fo jagga ko hiibe na daccar yawto o wi jonno ay way kono namna wi mata ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum mata on jida min Allah yafo on wadde nan na jaawlum ko aha kay mi jidi kay Allah jaafoda mi joon non ni no Allah badirten Allah en ceral ha e wadde ama yaafo en ni ko ni enen koy men podden aawde ngal do gedal e der koy men batten so neddo toñaama yaafo neddo juuldo jaggata juuldo tongondirtaake juuldo tikkondirtaake dum do fu adda dum ko waawde sa waawi yaafada way falksatan ay dido jikkuuji hanti ay jettat dum en wona kadi ko ada yoboro caggal no korka gasi ay kontina hen ko non na kadi gedel jeebel ngel ko almu wasatu wal ukhuwatu ay ko wiyete solidarity ay ballondiral e jaggondiral e jurmondiral dum do kadi ay ina teske e der korka he bandira ay musiddagal no wurtine hen en gandi korka ko no jogi khabruji mum do fo non ay holko rokkat men dum e der ballondiral korka ka sabu jettama e hadith mo ganduda jettama e Zaidu ibn Khalid
الجهن ويقال رسول صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا الله أكبر أي أود غرق أبينا يتامنا صلى الله عليه وسلم أبي كلام غنل دا أي همتني ولا تجني كور ودي فيرها كور نور أهمتني دم أبي أفهم دي على دانيا فد براجي أي baraji mo munduko da yo ko munduko da kumtaado o ya dañi baraji makko kadi ghayra annahu kadi ana dañat dum don kanko o dañat ko furno kadi taw ustata e on mo nduko da kumtaado hay hund ay dum do ko ballondiral e jokkondiral dum do fo ina teske e der kor talibi ay no wonno kor ka ari ko yen bar solidarite ay o do no ngal do gedal e ñootondiral gonngal ndergal ngal ndukkondirta en teskondira hen ko dum woni fraternité kalteedo sabu Allah tabaraka taala wi innamal mu'minuna ay ikhwa o wi juddu fof ay ko musiddagal sabu musiddo ma so tawi joni an hande ari a tawi do jaajo a feeni gartode ma moje ari a totti dum yo humtu ay addi mo feeni gata andi ko dum gede liili ba feenu ha fe a nawini musiddo ma wi dum da dum do humtor ay so humti so itti kumtande humtori man kala ko rewi don Allah kanko jaaja ho wala lili ho kala ko way gollaade moƴƴere ay ada feccho hen taw ustara e makko kanko baraaji makko di haydar wadde en gan umdo fof ay korko ari ko sen gayni kadi e korko he taw ni no gollondirten ngal do ñootondiral e ngal do teskondiral e ngal do jurmondiral taw kadi woni jikkuuji be eden ndondo eden jaade hen kadi kaadi ngurna meede kadi ko wiyete korko in adda e men attawadu woni yankinare woni souplesse ay fa tabarakallah eden gandi ndeysan fi ramadan al kullu multazimun bil ahkam la farqa bayna ghaniyyin wala faqir allahu akbar eden gandi fa tabarakallah ay yankinare korka ina rukuma wana neddo leskini do char lesdinade ay tawa fiota hay goto am urudum fiota hay goto an wonko cebda yimbe wala ko nande dum do fof ay korka na ay walde ben sabu sen jiewi korka dennangal yimbe fof woni basso o e jogi do fof kanyme fof poti e nyaawor korka wala wazirin wa ghashirin wana jom garado o ina buri mo ala garado gando andara hen mo anda yimbe be fof poti woni ndendi egalite goto ko mbadata sibir ko mbadata ko ngurata e nder korka ka ay ko biyeda yow ko korka an e miskino e fu on fu puti hen wadde ina fu ndenni nyaawore wotere nde du ala teskuya o do woni o do wana rang social o baddo elevé wala o do rang social wadani elevé dum do fof holko teskeden enen fof ken maccube Allah enen fof puti e nyaawore Allah nde e ko Allah yamiri en ko dum do fof holko heboro yada tesko dum kadi e nder korka bandiraabe jul ay ha joni tawadu yettama iyadu ibnu iyadu ibnu hammar o wi na sallallahu alaihi inna allah awha ilayya an tawadu ay hatta la yafkhara ahadun ala ahadin allahu akbar na sallallahu alaihi wa min demi wahya mayyam na sallallahu alaihi wahya maymum ay an tawadu de listi kinto ay hatta ha la yafkhara tawajjumum ay wiyata ko ina waso hay goto wasata ko e dow goddo kadi wala yabghi ahadun ala ahadin wana kadi hay goto ina bewa e dow goddo dum do fof ko jikkuuji ganda fa tabarakallah so tay korka yelti en poti rondade sabu en gandi yimbe be wonde simplicité nde wawde wonde neddo lesduru yankinare nde ina walla sabu wonata hande eden bewdira e nder koye men ɓe mbiya minen ko min tor walla ɓe komin nangam walla o min komin janguɗo o ɗo janggani walla o ko joom garade walla o alaji garade enen mbiyeɗen ko inna akramakum indallahi atqakum ndeke enen dando men eko neɗɗo o arditto heddiɓe ko ay koye kulol Allah tabaraka wa taala ngol ko ngol waɗi teskuya ɗum waɗi Allah ne haalto ni e qur'an ya ayuhannasu inna khalaqnakum أي من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم ود إن غندي دو دان نغوكو كولول الله فتبارك الله سنغري جيد بيجو وني الكرم والجود وني تدوغال
e kaaray firaagal allahu akbar ay koorka ina jogi kañum ne geɗe mum sabu ramadanu yaati bil ihsan wa yatafaddalu bil an'am kono noon fo yursilal hadaya wa yukthiru al adaya koorka ina jogi moƴƴi mum kañum hooru mum so ari tan anda tigi koorka ari yow bandiraɓe julɓe yaa jeene nde kono yimɓeɓe dañirte ni no ɓerɗo men udditortoni no yimɓeɓe ayiyat yimɓe fof ñamat jarat wadde gandi korka no jogui moƴƴi mum so ari ina jogui bañele mum e moƴƴereji mum e kadoji mum so ari ay jurta ɗum e nder yimɓe he goto foof heɓa gueɗal mum goto foof ɗo woni ɗo ina tina korka ari ay won yimɓe nane joni ko joom volonté en ɓe ganda allah wonko luɓu ɗumen foof so korka ari ay datoto ina ƴetta ko allah arsiguirno ɗum e dañal ay ina dutta ɗum e miskineɓe ina dutta ɗum e rendo he tawa yimɓe fo arata goto fof ɗo wonɗo ina tina kam korka ari sababude ay moƴƴere tabarakallah wonne hennde ɗum o ƴettama e abdoullah ibnu abbas o wino kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annas kana ajwadu ma yakunu fi ramadan allahu akbar o winelaɗo sallallahu alayhi wa sallam de ko neɗɗo fa tabarakallahu kaaray sira e dendagal hayso wonano korka kanko konko ɓuuri wonde kaare sira e dendagal yimɓe foof kono ayso korka ari amo ɓura kadi wawde naftude amo ɓura wawde rokkirde amo ɓura wawde karasiagal mo ina ɓura kadi fadde no wano moƴƴude ni pop kono so korka ari rasulu sallallah ah sallam ey aɗa tesko amo ɓura kadi wawde naftude yimɓeɓe saabu eɗen gandi korka amo waddanno e jibril alayhi salam ko fate ɓurana aɓe ƴewtodira ɓurana kono ayso gayni gorom kadi ɗum o waɗa feere ukkutane ɗe dañno ɗon ɗe annoraji ɗi pop ara kadi o nafta ɗum kadi yimɓe wondi makko honono ay ajwadu bil khayri min arrihil mursala ayno hendu ganduɗa ina sooma hendu tan soomoru tan toɓɓo tan mangu yaral yaral tan gatamare tawa sa ayi hendu ndu duusa ɗum ha ɗumin lappa ha heewa ha jiiya kala ɗo ndemowo wonno ɓerɗo mum arta haqqille mum deeƴ yakar mum jibina ay ko ni ko ɓuuri hono ɗum ɗon rasul sallah ah sallam ina nafta ɗum e lewru korka bandiraɓe julɓe kono noonno kadi sen ummima ɗon eɗen gara ko wiyete al ifwatu wal isti'faf ay ɗum ɗo fa tabarakallahu woni surade renade gueɗe karmuɗe koyno zina en fijirde en saabu ƴettama e abdoullah ibnu mas'ud o wi ɗalalana o wi rasul sallah ah sallam winaa sallam de winoɓe ya maachara sabab man istaɗaa'a minkum albaata falyatazawwaj fa innahu ghaddu lilbasar wa ahsana lilfarji wa man lam yastaɗi' fa alayhi bissawmi fa innahu lahu lwija allahu akbar kanko abdoullah ibnu mas'ud ndeysan o winelaɗo sallallah ah sallam winoɓe e heymon sagataɓe man istaɗaa'a minkum albaata ay so yama noon albaat oyi kala mo ganduɗa hattanani holɗum albaat albaat noon to bangge anduɓe ɓe mbi albaata woni bawɗo rokkude dépasse albaata woni dépasse mo ganduɗa ina wawi gerde dépasse tabita hen ɗum woni albaata o wi kala mo ganduɗa ina wawi wadde ina wawi dépasse kadi ina wawi dewgal aɗa wawi totte dépasse kadi sa tottama debbo wonko mbawata hen pour haala ka leer ƴeɗe gueɗɗiɗɗe foof so tawi aɗa wawi ɗum o wi an de falyata zawwat a yaa feere ndesa aɗa jogui moyen wawde waɗ moyen dépasse aɗa wawi ɗum yaltinde kadi aɗa wawi sa telde debbo wonko mbawanta ɗum to banggue wawde wadde satisfaire wonko mbawɗa wonko mbawanta ɗum ay an mbiyeɗa ko saɗa wawirniɗe an ko ya reste o wi fa innahu o wi saabu resde nde ina walluma ay mbawa helde darɗe ma ay ina heela darɗe ma eko dendagal yiide goɗɗum ha ina finninma ayno wonno a reesi ɗum hawatama saka guitama aɗa lojo tan aɗa ɓoore kono noonno kadi o wi ina walluma ay wa ahsan lilfarde ina rokkuma kadi ay ndena hoore ma to bangge gaga fijirde o wi noon wa man lam yastaɗi' so tawi noon an ala moyen wawde wadde dépasse kadi a wawana rewɓe o wi fa alayhi de bissawmi an ya hoora ko heewi saabu fa innahu no korka ko korataka o wi lahu ina woodama alwija wija woni holɗum woni helde dar helde tuuyo ma ay helat tuuyo korka so heewe ma tan a yatante ha natta tuuyo jogoyde tuuyo saabu ala ay koyte kasarati chahwati ina hela tuuyo ma nder fa tabarakal kala ko ina finninma faade rewɓe
walla faade geɗe bonɗe, ɗum ɗo fof ayi korko helat ɗum, sabu tuuyo ɓuri bonde hay sheyɗani. eyyi ɗum waɗi ɗum ɗo kadi ay o win noon. Ko noonne kadi ko wiyete assabru ɗo gaynirten, sabru woni muñal. eɗen gandi kala bawɗo, kala korowo, kala bawɗo korka, kala kulɗo Allah eɗen mbawiide ko muñowo. Sabu muñal kadi no woni, ne waɗi sifaji, sabu ne waɗi assabru alal masa'ibi e assabru ala ta'ati e assabru anil ma'asi. O wi sabru de ne fecci pecci tati. Ɗo wi no waɗi muñal ngal ganduɗa ko muñal musibbaji tan, beeyoji ina jana e ma saa foof, hundema tilfa en. O wi ɗum ɗo ko muñal mu ko bange. Ko noonne kadi muñje ha mbawa ɗoftade Allah tabaraka wa taala e ko yamirma, hono korkali e dewe Allah ɗe. Ɗum ɗo kadi so tawi Allah muyanani mo muñal moƴƴal, a wawa ɗoftade Allah tabaraka wa taala. Ko noonne kadi ayi pergitte batteɗe ɗe, no beltinirtoɗa ha jana e gueɗe pergitte ni, ɗum ɗo kadi sa muñani ha kaɓɗa e fittanu ndu ɗanade wendogo, ummade wendogo jamma calliginoɗa. Sa muñani nafsu o, a muñanani fittanu ndu ha ummiɗa, koyen profiteɗa, saabu kadi noddanma ko ya lela, noddanma koye oñare. Kono ɗeɗe gueɗe foof ko muñal, sa wona muñal a wawa ɗum wadde. Ɗum waɗi muñal ko hunde mawde bandiraɓe julɓe. ay dennangal gueɗe Allah ɗe Allah addanno foof, omo wiya man jaa bil hasana falu ashru amsaliha. Sa wima sa waɗi goto yomma sappo, saha wiya wallahi da'if liman sha, sa wima omo sowa no haajiri. Ayi kono no are muñal nde o wi ko innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab. Ay muñal kañum ala dottode, ala ɗo haaɗi, kañum o yuppatama tan ha eɗen mooli Allah a goto anda ɗo haaɗi, ɗo haaɗa haaɗi. Ɗum no yo Allah rokku en wonde muñoɓe. Nonno o wi hayrul murakkab assabru, deke dennangal mbaɗɗanteɗi foof ay muñal ɓuuri mawnude. Ɗum no yo Allah waɗ en muñoɓe. Neɗɗo muñoo sa yi muñoo tan, kala mbiɗa muñoo andu o no wawi kor. Kadi kor ina jeeya kadi e qualitéji kulɗo Allah, ay wonde muñoowo, mbasa wonde neɗɗo cekoo, mbasa wonde neɗɗo gonani ɗo muñɗo jaaɗi, kadi mbawɗo wadde enquête. Ɗum ɗo foof koye kulɗo Allah heɓete. ɗum noon ɗum dañono temps e joɗe, waktu ko timmi hen koto Allah tabaraka wa taala. Ko manki hen komin kalannoɗo, mbeɗa ñaago hen Allah yaafo hatta yarba. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.